dengan didagang. Hayo malalamen, hayo danyalamen, hayo buralamen, dinyal didagang. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ها هنده حدث مجبه جيت بفهم ده مجي الحمد لله رب العالمين يا الله كو ان فهم دم دو ويا فو ان برغو تمن اغو ميدن ففوف بركه خيرنا من رضي الله تعالى ان اين ماضي كنكو منغاندو دا كو ميتيكو اين ماضي داكا كانيوم نسينكا سينكيتا ko 1970 sinci sanano dum ko cierno ahmed tidiane yunus diallo cierno ahmed tidiane ko bi cierno cheikhuna bi cierno cheikhuna ko bi cierno alpha ahmed dila ko be fami mo ganduden on ko fami modjube ko yimbe maliyabe allah kanko cierno ahmed tidiane ina jeya e ko allah wadi e makko modjere kala sharif ko hata jinno e egganede e gayit ko kanko he ganano dum sharif gila e munyetul murid a e noni ya en gede ba no e silsilaji di ko kanko bindanano dum sharif o ma ya hakkune madina gunas e kunkande hakkune madina gunas e kunkande o sinchana dum mi de siftori nyande dum don sinkitte nyande hen ko min tigi wadani cheerno sidi alhaji ahmed saeed radiyallahu ta'ala anhu ataya to les mangoje don o mo wondi e sharif muhammadul hafiz alawiyanke o ko wuro kade on ganduda hore ma ko cincitdo dum o sinchanno dum adanan ko ciarno haadi bi ciarno alpha ahmed dila ay ha hande o rutti holare de edo wonno do dum wadi o sinchiti wurongo a 1970 o wadi dum e ciarno o do ahmed tidiane ciarno ahmed tidiane kade ko neddo mojjo no baa makko ko mojjo maama makko ko mojjo mbima meni kanko de wonno o mojji jungo o yodi jungo te kade o mo selli ko windata dum wadi sharif tottanno mo kala ko windete ay hande Allah addi do be makko be hande o dañi be renbe alqur'ana o dañi be waawbe bindol sellinbe sembinbe eey Allah waddo en e ben kanko non o sinchanno wuro go ko o do gorko wonda e Abdullahi Julel ba on ko on wonno jarga wuro jomwuro go on ne kade woni ba mum ko Mamadou Ba on tigi sinchanno wuro go lasli mabbe ko komoti eyi on ne kade jinnaɗo mum on ko kañum wonno jomuro komoti e hoore mum Abdullahi noon ne jogii musidɗo mum nawi e Hammadi on heccunomo kanko noon halfinano wuro ngo kamɓe fof ɓe moƴƴini eɓe koddi e makko ɗon wuro ngo ina hoɗi ha hande alhamdulillahi rabbil alamina wuro ngo ko wuro mo gandanɗa hoore ma ceerno horsinni no fewi o adi fof ɗon wadde ko ceerno haadi on ceerno haadi ko ɓi ceerno alpha ahmed dila no kalirnoɗen naane ni o noon nde ruttide nawa madina wuro ngo saaki ceerno sincitingo e hitande nde mbimi on ɗo nde ɗum noon waɗi wuro ngo sahande mbindanmi oɗo kayit tawa engo waɗi galleji sappo e nayyi kono hande noon engo waɗi hedde galleji capantati pawɗi eyyi ɗon noon hakkunde maggo e madina gunas ko kiloji jeenayyi tan kañum ne kadi woni ko hirnaage sunnatu ɗum waɗi sidi alhaji ahmed saeed radiallahu taala anhu ina horsini nokku o haa o wii oɗo nokku barke mum yaltoyat haa tagore nde foftina ɗum faama ɗum hande daka o ari haa naati e muɗum barke mum naati barke mum yiyama minen amin gandi nden hitande aynu maadi nde daka o waɗa ɗon e hoore mum daka aynu maadi o dewle baɗanoɗe hen ɗe mi limi hen min e Mouhamad Saïd temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi dewgal ɗeɗo fof dewle temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi ɓiɓɓe moƴƴuɓe dañama hen ɓeɗo fof ɓiɓɓe ɓeɗo fof ko remɓe alqur'ana barke mum yaltani yalti ɗum woni aynu maadi salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tarakal machallah ceerno sharif mouhamadou seydou haydara alhamdulillahi rabbil alamin laaɓɗo sawto belɗo sawto ta nani a faamat kono kadi a weltoto tarakal machallah en beltim hen no fewi no fewi no fewi noon no ceerno sharif bandiraɓe en beltima sanne joni joni ha joni ñandidagang.
Hayo malalamen, hayo danyalamen, hayo buralamen, dinyal didaka. Hayo malalamen.